bandiraɓe sehlaɓe musidɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo e Trois Villa Almaris e ballodiral radio Teccan e wondiɓe muɗum kala gartan jokkol ngol ganduɗa ko golle e nguurdam général Mamadou Niang mo Allah hokki leñol men golle joɗɗe baɗɗe fayida en jaɓata gueɗe makko moƴƴe ɗe gubbe nde wonno ko go ko tedduɗo dareɗo darde tinde no feewi sen gatti oɗo joni puɗɗirɗen ko omo ganduɗa kañum woni général Mamadou Niang waɗam ambassadeur toon to Guinée Bissau e ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ha ujunnaji ɗiɗi hade makko waɗe ministre de l'intérieur kono Mamadou Niang o dañi koko tiiɗi no feewi nden janggo waɗi serendiɓe ina gandi yande ambassade Sénégal Mamadou Niang hulani dogani o darti o jeehi o jonci o fottimi makko kala waɗi peeje makko ha o ƴetti personnel makko kala o artiɗo Allah hokkimo on fattange Ablaye Wade waɗi ministre de l'intérieur militaire naɗɗo e nder civil ndaw ko hawni o waɗa président onel e 97 ancien président Abdou Diouf ko kañum tigui suuɓimo waɗimo ambassadeur Guinée Bissau o Ablaye Wade waɗimo ministre de l'intérieur ko adi ɗum mbiyen oɗo gokajo pullo jaaɗo diwan Dande Maayo Mamadou Niang ko adi nde omona militaire mbiɗen ono ko jangguinowo l'école kono holko saabino ɗum oɗo gokajo woni instituteur ko département mo Matam toon to gawol wuro ngo ganduɗa ko El Fekki Cissé gawol Mamadou Niang saabino ɗum ko caggal nde woni élève ina jangga o wonano neɗɗo jaɓɗo yaware ko caltanoɗo gacce mo yiɗano ɓittede kollannoɗo kala ko muusi ɗum ko ɗum saabino Mamadou Niang ɓooyi wonde callotoɗo o famodirano e jangguinoɓe makko ha ko ɗum waɗi ɓen gutanomo e kala saaha Mamadou Niang eɗen gandi o fuɗɗima wadde ko wiyete ko hono hollude holi kanko caggal nde felɓodira o yaltina e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom o yaltina classe terminal to lycée Faidherbe toon to Saint-Louis sababude oɗo gokajo omo yawino omo sallino jangguintunoɓe wonde omo wiya ɓe gona gendiyankoɓe Mamadou Niang ina addatano ko wiyete ko grève gueddere golle e kala saaha yimɓe calo janggude ha ñalawma goto mo fewji ko jogo yaltindemo lekkon ko kanko ko marxiste manam no paami toon ko union soviétique o yeɓano jaggitagol laamu leydi France ko wiyete ko le socialisme Mamadou Niang fini subaka goto anniyi ko annitano ɓorni veste boɗejo coyi mo ganduɗa jangguinoɓe jiiɗa yiide o ari o naati gam hollude ha joni kanko o jeeyaka e gondigu laamu leydi France o wondani mabɓe o wondi koye kawtal gendiji ris walla leyɗele baɗe noon ko ɗon jangguinowo fellitino dole mum ponno wiɗo gokaji mi wiira ɗum ha laaɓa yo yaltu école o sowona ɗum o bonnanto min hay sukaɓe heddiɓe ɓe on fattange hokkimo kanko général Mamadou Niang fellide ha joni jokkude jangde makko wadde formation école prytanée militaire mo s'inscrire toon to France o e ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati o woni RDK secrétaire major général des forces armées o wondi e Jean Alfred Diallo mo ganduɗa eɗen gandi ko golle joɗɗe golle baɗɗe fayida golli e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi wonde fodde duuɓi ɗiɗi omo woni oɗon poste Mamadou Niang jeeyama e ardiɓe contingent joguiɗo relation e wondude mo ganduɗa kanko e Diallo ɓe golli golle joɗɗe baɗɗe fayida no fewi Jean Alfred Diallo mo o wiyata kanko Mamadou Niang ko Jean Alfred Diallo yuɓɓini koninkoɓe leydi Sénégal kañum yuɓɓitini koninkagal goko cuusɗo casɗo caliɗo yaware omo ñambanno e muɗum omo yeɓanno ɗum e kala saaha won ɗum républicain Mamadou Niang waɗi hebloji kewɗi towɗi ɗo e leydi men to leydi France o waɗi ha wiyete ko école de troupe aéroporté de Po o waɗi école d'application d'infanterie de Saint-Maxime o waɗi école supérieure de guerre de Paris e ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e ɗiɗi ha ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi ɗon tigui o yalti woni major de promotion makko woni yeeso o yeehi ha joni Belgique école d'application de troupe Belende to ete ha joni estokan Mamadou Niang kala ɗo yano jangde mum no rewi lawol ene jogui hen fayida o meeɗa hedde caggal gorko pullo o nguurdam mum moddani leydi Mamadou Niang fanyanko ko fate Casamance nde caɗele ngoodi caggal makko wonde toon e oɗon diwan en kaalino ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ha capanɗe jeeɗiɗi e nayyi Mamadou Niang andi hol kinɗe joolaɓe wonɓe toon hol sosɓe wonɓe toon hol balantoɓe wonɓe toon leƴƴi pappel gonɗi toon hol fulɓe wonɓe toon kala kinde e Casamance o dañje mumen jaam kanko fof wonde koninke o dañi sehlaɓe o andaniɓe ko heewi o wawi masnude mabɓe
ender ha joni wonde mo konninke Mamadou Niang dañinu leyɗele badduɗe kewɗe leydi Sénégal hono leydi Guinée Bissau leydi Gambie ɗeɗo leyɗele kala ko jam wonno hakkunde mabɓe kanko wonno hono commandant de secteur to Balanta Kounda to banggue Wogo Ziguinchor e kital ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi o tawtama gueɗe kewɗe janguji bannoɗi to PAIGC woni parti africain pour l'indépendance de la Guinée Bissau et du Cap-Vert ko on partendino ɗeɗo leyɗele en ciftoto Amilcar Cabral e alimo ya fama harnamo aljanna Mamadou Niang tawtanoma janguji ɗe ganduɗa Portugal naaɓe armé mumen eɓe ganduɗa ko hinnoɓe jeytare Guinée Bissau mbaddino e nder ɗen kitale Mamadou Niang ina tawa wonko andi hen doole dariɗe gam kisal leydi Sénégal e ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetego gam dandude ha joni Dawda Kairaba Diawara en kalino général Mamadou Niang ina tawa o golle hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ko nden onnoma chef des opérations état major des armées e ujunere temedde jeetati ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati Mamadou Niang dañi ngal ɗo teddugal ko nden kadi o waɗa e ujunere temedde jeenayyi commission mo kalnuɗen nane jogade ko faate e jaam toon to leydi Casamance sababu nde ko a jamiyamo ganduɗo Casamance jiiɗo wonde fitina nafata ko kaldigal tan wawi ha joni jaalade asen gatti e mo ganduɗa ko général Mamadou Niang o andodirino e bandiraɓe hewɓe wonɓe toon o liggodi e yimɓe hewɓe wonɓe toon e nder oɗo diwan ɓe goni sehlaɓe comme professeur Assane Seck eɗen gandi so Senghor na haale Mamadou Dia na haale Aboubacar na haale Waljo Dieng na haale professeur Assane Seck haalete hen ko gorko Casamance najo golliɗe golle joɗɗe baɗɗe fayida no fewi Masen Bassen ɓe gondino sehlaɓe eɓe jewtita eɓe kalda mo ganduɗa ene joguino dande timmude e lande PDS Pascal Manga en jeeyaɗo e lande PS e ɓeeteɗo hajuni Abbé Lucien Basse e avocat Landing Badji e woɗɓe waɓe noon ɓe kala gondino sehlaɓe général Mamadou Niang gam yilade jaam atta toon to diwan men biyeteɗo Casamance e tiyankoɓe andu sa andi andin rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe oɗo gokajo o jokkodino ceelagal e gonnoɗo jagorɗo biyeteɗo hono Robert Sagna e saaha nde ganduɗa ina yiile jaam beele leyɗele badduɗe kewɗe e leydi Sénégal jaam no arta e diwan mo Casamance Mamadou Niang général o andina cadre uji kewɗi Casamance naaɓe caggal nde waɗi goomu ngu ganduɗa ko goomu jaam gam cessez le feu ñifde jeygue siifa to Toubacouta frontiére hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ko oɗo goko pullo gollini ɗo ɗe golle baɗɗe fayida golle ɗe moɗani leydi e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi goho hakkude MFDC mouvement de force démocratique mo Casamance e gouvernement mo leydi Sénégal e laamu leydi Guinée Bissau woni ha joni ɗiɗo landaji tati e leyɗele tati ko kañum ndenduno kalduno pamodiri bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe golle Mamadou Niang kaldata ko kala nokku mo yano en mbawa gaynide haaldude ko golli golle baɗɗe fayida no fewi Mamadou Niang dañino fartangue wawde deñude andodirde e wiyeteɓe ha joni Sidi Badji en Kamungue Diatta en Léopold Sagna en ɓeɗo kala o andodire men tawi koye gonga e nunɗal e potal wona mantudeɓe ɓe bonno leydi Sénégal wona jinggudeɓe ko maslaha o jahannoɗe jaam mo Allah hokkuno dañde fartangue Mamadou Niang jeyanama e goomu Sénégal naaɓe yahannoɓe kaldigal jaam nanodiraɗe hono Guinée Bissau e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ɗiɗi o wonino kadi neɗɗo mo ganduɗa tawtoraɗo e on saaha labbe Diamakhoune Augustin Diamakhoune Senghor e Kourma Sané e ɗin sahaji o haaldino e mabɓe kala kaldigal jaam kaldetegal Mamadou Niang ina tawate o dañi hen wone ko wona ɗum ko sen garti o woni directeur de documentation et de sécurité extérieure o golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ha ko ɗum waɗi o teska addanimo ha joni ɓeydanede oɗo service ko service contre espionnage to banggue militaire ɗum jangguɓe militaire ɓe ne gandi ɗum poste kele mo ganduɗa weeɓani ha ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi tati o ummi toon caggal nde o heeɓi ha joni galon wonde général de brigade onel to ministre de l'intérieur golle Mamadou Niang kaldata ko gatten e Mamadou Niang nde heeɓi foftere mum o ti o woni e corps officier de réserve armée Mamadou Niang onnoma e 97 Abdou Diouf waɗimo yo ardu ko wiyete ko lonel no mbinoɗen nane onel hono goomu gadnaɗo suɓade ko fate toɓɓe ha yetti ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati Mamadou Niang gollimo golle joɗɗe baɗɗe fayida ko jinganani o jinganani
o woni neɗɗo pewɗo cuɓaɗo ko weeɓani ko o golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida no feewi Mamadou Niang eɗen gandi so jeeyima en taw yimɓe heewɓe ɓe ganduɗa ko jamiyankoɓe wonɓe leydi Sénégal ala hen mo wonande sel mum ala hen mo yaadani ala hen mo haaldatano ha ko ɗum waɗi ene wayno o sehano e kala saaha ñingde woni yimɓe ɓe ganduɗa gona addoɓe jaam kadi e nder onel kala mo addano jaam Mamadou Niang rewti ɗum ha laaɓi oɗo gokajo mo ganduɗa natiɗo jangde civil e cakkitiɗo e militaire ha woni ko o settanama setantagal bangal fayida no feewi Oumar Ben Khattab sohna toon to Guinée Bissau eɗen gandi e sahaji ne mbinoɗen ambassade Sénégal yana kanko Mamadou Niang dardande tina no feewi waɗi peeje ha ɓe ganduɗa ko kañum goni yimɓe makko caggal omo ganduɗa ko Oumar Ben Khattab sohna e Ansoumane Mané Joao Bernardo Vieira caɗele bannoɗe sownano kanko wonno ambassadeur Sénégal toon bone waɗanno tawi cuumu boni cuurki boni ko suwanoɓe ndani boni e bugu kono ko Mamadou Niang dayidande tina no feewi o hulano mañmañani ha Allah wallimo o waɗi ko fonno wadde ko o dañi ko fonno dañde ko e ko mok ina andi hol général Mamadou Niang sabu dande makko e golle makko ɗen mbawa haaldude fof golle ɗe o ligui e tawi ko golle baɗɗe fayida no feewi sen garti kanko oɗo musidɗo nde Abdoulaye Wade jooɗi nde tan kañum itti hono mo ganduɗa ko général Lamine Cissé lomtinimo kanko Mamadou Niang gamo jooɗo o wawa ha joni renande ɗum ko sikkano e makko ko kala dañama kono teskiɗen Mamadou Niang ko ɓuuri wadde fayida ko nde Allah waɗi bandi men sahil men gendiyanke Allah ji Tidiane an hawrela dial yo Allah yima ɗum yaafo ɗum ha ɗum aljanna on woni ministre de l'intérieur ko kanko ay ha galle muɗum kanko toppiti laaɗandi owa ittaka ɗo ka kanko toppiti hélicoptère gadduɗum o kanko dari hen kala fodde o dari hen o daraki ko ministre de l'intérieur o dari ko ɓiɗɗo pullo o dañi haqqillaji yimɓeɓe o yiɓini gueɗɗe kala ha gueɗɗe jubbi en mbawa yimde Mamadou Niang ko gollani ndiɗo leydi Sénégal ko seeɗa kalɗen hen général Mamadou Niang ko gollani hono Afrique en mbawa haalde ko gollani oni e ko wiyetele casque bleu ma en gartu ñalawmaji makko mawɗi ñalawmaji e Beyrouth laamugo leydi Liban nde Sénégal naɓe jeeyi Israël naɓe pali ɗumen mbi ɗumen on taccata ɓe leeli o umi o ƴetti oto makko o tawi waajo dari o sammi ɗum hello e hakkille o dirtaniɓe o wi jeehe coode ko coot ton ko gar toon ina sikke ma bone wat bone waɗani ko moynuɗo belɗam joguiɗo duwaw yo Allah wallumo jokka darde makko ɓeyda gurdam ɗam général Mamadou Niang golle ma jooɗi peewi amin panorama ko e leñol amen jeeɗa amin panorama ko ene ndendi diine min panorama ka Sénégal naajo ɗum noon so Allah lamɗo jaaɓi ma en eto joddade makko kanko général Mamadou Niang o haalanen ko ɓuuri ko ganduɗen makko ko saabu golle makko e darde makko ko fara leñol seydi Niang Baalo Nguurndam ma moddani leydi no mbinomi nane a teddini leñol meɗen saabu wonko mbaɗannoɗa wonko neɗɗo no gollo e aduna so moƴƴi ko kanko tan so boni ko kanko tan wonko neɗɗo no gollo so moƴƴi ko wuwa mabɓe so boni ko wuwa mabɓe wonko neɗɗo no gollo ko leydi mum wonko neɗɗo no gollono ko Afrique kala ɗo ndewnoɗa Nguurndam ma moddani leydi a gollima golle joɗɗe baɗɗe fayida amen panorama yo Allah hokke julde balɗe moƴƴa battane sukaɓe koninkoɓe ɓe ñembuma leñol mel no fanorama Niang Baalo